الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي علم الإنسان بعد جهله، وهداه بعد دلالة، وفقهه بعد غفلة. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي أرسل بالعام رحمة للعالمين، الذي علم بالهدى ومصباح الدجى، السراج المنير، البشير النذير. أرسله الله تعالى داعيا ومعلما ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة. ثم أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، أصحاب الفضيلة، أصحاب السماحة، أصحاب السعادة، سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hara inchallah, ɓaawo yettude Allah tabaraka wa taala, en juuli e nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ɓaawo ɗum, mi salmini on salminaango Islam. Hara inchallah, khayrul kalam ma qalla wa dalla. Haray ko hewtini men ɗo hannde, ko hiwragol ɓe alajiiɓe ɗo, Alaji Ismail Geɗal, Alaji Boubacar Diallo, Parawol Njaare. Haray inchallah, Geɗal Alaji Mouhammad Paate, rahimahullah, wa haula'i hafizahumullah wa hafizana Allah jami'an. Nde tawde noon, si woni Allah waɗi goɗɗo seenike hajju, o hewtiti, haray si tawi woni hajju on o jaɓaama, yo Allah taw hara jaɓaama, o waawi wa ñande yumma makko jibini mo. Fewndo ɗo ɓe du'a en waɗande du'a e nder ko fanɗi o 40 jours. Jooni noon nde tawde haray min mi waata townude ɗenngal an ɗo yeeso al Cheikh, al Ustaz al Fadil, hafizahullah, fi dunya wal akhira, al Tayyib Ba, haray ko ɓen ɗon woni waɗande en ɗo kalima, inchallah, fe wernangol en ɓe alajiiɓe ɗo, e wasuyeeji ko kala ko yowondirta e ɗum ɗo, ko waɗi en alaa wa diina Islaamu kan, alaa ko mantorten wal Islaam. Ko ɗum waɗi si Allah wi'i en, "Wa bi zalika falyafrahu, zalika khayrun mimma yajma'un." Falyatafaddal li Cheikh mashkuran ma'jura. Tafaddal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على سيد الأنام سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وعلى صحبته أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haray no cheikhuɓe men ɓen holliri non, haray ko o musiɗɗo men ɗo, suka miññiraawo amen, e geɗal Alhaji Aboubacry Ndiare Parawol, e Cheikh Ismail, woni ko Allah subhanahu wa taala moƴƴi e muɗum e koɗagol ka suudu Allah hormanteendu. Jooni non, e lislaamu on hino teddini fii weldigal sabi Allah e huuwondiral sabi Allah. Nde men anndunoo ɗum ɗon, men inni yo men hewtu, men jaɓɓoo hajjunkeejo on, men teddina fii sentagol makko ngol, men ɓurta kadi e tiiɗinde huuwondire moƴƴe e weldigal sabi Allah ko wondi men e famille on, famille El Hadj Boubacar Ndiare. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, oo ɗoo ko suka mo tawata ko moins de 40 ans, mo woɗɗiti 40 on seeɗa. Allah subhanahu wa taala moƴƴike e makko e juuragol nduu ɗoo suudu Allah hormanteendu, bi maanaa tottugol oo ɗoo farilla hajju. Farilla hajju on hino jeyaa e ɓurɗi mawnude e mawnuɗi ɗin e nder dewe ɗen. Waɗi non Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe holli wondema si tawi neɗɗanke on hajji, Allahu lanɗo on ndaaru kala moƴƴere nde o jogii, nde o waawata yoɓitirde hajju ɗo, o tawi o alaa ɓuri aljanna. Ɗum ɓe maaki, "Alhajjul mabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna." Ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, hajju hajjiraaɗo no haaniri non, alanaa njoddi hay e huunde ko hajjunkeejo yoɓetee si wanaa aljanna. Si tawi neɗɗanke on hajjii, haray aljanna makko on validaama, e si en tippii e on hadiis on. Mawnugol fii hajju on hino tinndini e koohooɓe tedduɓe ɓe Allah subhanahu wa taala yamiri yo hentin nokku ka wona areede ɗon sabu mawnugol teddugol hoɓɓe arooɓe. Si wonii ɗoo jooni hoɓɓe tedduɓe hino arde ka Alhaji Bakar Njaare ɗoo, ɓe ɓe wonɗen ka mum ɗoo, wi'aama ko Docteur Mouhamadou Wuri Bari, kañum e Oustaz Bakar Njaare, Oustaz Seeku Umar en, e waytayɓe no ɓe way, ɓen noddaama, wi'aama yo fittu ɗoo, woncita hoɓɓe no arde. Haray ɓen hoɓɓe non naa sama kalaaɓe. Tawi ko sifa ɓen ɗon woncitata, wi'ee hoɓɓe no arde. Haray ɓen hoɓɓe ɗon hino mawni. Wallahi. Jooni non, Allah subhanahu wa ta'ala, argol Annabi Ibrahima alayhi salam e leydi Hijaz, e leydi Makka ndin, ka o iwrunoo ton, on anndi ko Irak o iwrunoo, ko ton ɓe huɓɓunoo yiite ngen, ɓe ukki mo. Ɓay Allah danndi mo haa gasi, Allah o iwu ɗon hannde kadi. No o ardi non, o ari Égypte, o tampi aventure njano, mettuɗo fii. O ari haa o yaltiti e leydi Makka ni. On anndi ɓay o yaltiti e leydi Makka ni, ko adii wi'ude, "Rabbana inni askantu min durriyati biwadin ghayri dhi zar'in inda baytika al-muharram." O wi'i, "Jooma yo, min e ɓeynguure an nden, min arii ɗoo e aynde, nde alaa leggal, nde alaa ndiyan, nde alaa ñaametee, nde alaa e huunde. Ko suudu maa ndun nii, ko nduu ɗoo, alaa suudu ɓuri nduu ɗoo." Onsay o tori, o waɗi du'a. On du'a mo Annabi Ibrahima waɗi ɗon, o tori gogo on tawo kala ɓiɗɗo Aadama ko woni e nder aduna on, si tawi ko julɗo e ɓernde makko nden yiɗu ɗon. Ko ɗum adii toragol tawo. Yo ɓerɗe yimɓe ɓen yiɗu argol ɗon. Ko ɗum yiltoyi kañum kadi o tori yo Allah okku ɓe sécurité ɓuttu e deeƴere. O tori kadi yo Allah subhanahu wa ta'ala okku ɓe ko ñaamee e ko yaree e denndaangal noone kala ko wiyetee fruit, warzuqhum mina thamarat. Kala ko wiyetee dimɗe e nder aduna Allah fof, Annabi Ibrahima wi okko. Tawi fewndo ka o torotoo ɗum na leggal, na ndiyan, na hay huunde. O tori ɗum ɗon, ɗum ko mu'jiza. Hannde mo yehi Makka annditi fewndo ka o ari ɗon. E no ɗo wayno non, ɓay ko kanko sifi. "Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in inda baytika al-muharram. Rabbana liyuqimu s-salah. Faj'al af'idatan mina n-nasi tahwi ilayhim warzuqhum mina thamarati la'allahum yashkurun." Ko ɗum ɗo o wi'uno. Fewndo on say ka tawata hino yoori ken na leggal na hay huunde. A yehii ɗon hannde, ka memminirɗaa wo ko ndiyan, ka memminirɗaa wo e nder leydi ndin ko ndiyan. Ka yiltorɗaa wo ko suwa leemunneere, maa ɗum poomu, maa ɗum raisin, kala ko faalɗaa e dimɗe ko annabaajo Allah on torinoo kon, hino ɗon. Yilti kañum kadi sécurité mo tori on, si wiyaama hayya ala salat, a yiyay ɓe pooɗa rideauji e magasinji kaŋŋe, taa ko millionji dollar woni nder ton, ɓe sokata, ɓe yaha ɓe juula, ɓe arta, goɗɗo fusataa, goɗɗo memataa e pus. Machallah. Sécurité heɓike. Sécurité heɓike. Ɗum ɗo fof annabaajo Allah on tori fii ɗum ɗo haa gasi. Yiltoyi. Ɓay annabi Ismaila, ko ɓe ari ɗon, hari annabi Ismaila hari ko boobo hunni, parce que ɗon anndi programme Safa e Marwa on. Ko ɓay annabaajo Allah o yehi e mission Allah. Ɓeyngu makko wi, "Ko to yahata calange o boobo ɗo, na ndiyan na hay huunde." On sa inni ko nelaaɗo na mun yaade, o inni gasi, awa yaw, ɓay ko programme Allah yaw. On faami? Ɗum ko jooni non, boobo hun kun, koko wullata kun diɓɓa ka leydi ɗon, ndiyan ɗa yalti, on Zamzam yalti ɗon. Allah. Haa gasi. Jooni non, aller retour mo annabi Ibrahima annde ko aani kon, o yaha o yilto, ko ɗum woni programme Safa e Marwa on. Allah. On faami? Donc, jooni non, ɓay non annabi Ismaila njanɗoyi haa gasi, jooni tawi o woni suka, Allahu lan ɗon anndini ɓe wondema ndun suudu ɗon ndu arete mum. Ndun suudu ndu arete, ɗum kadi ko mu'jiza goo non kadi. On aaya, ɗen aayeeje arde ka suratu Ibrahim. "Wa addin fi nnasi bil hajj ya'tuka rijalan wa min kulli damir ya'tuna min kulli fajjin amiq." Allah subhanahu wa ta'ala daali daroɗon non nodda yimɓe ɓen. Noddu ɓe inna ɓe ar, ɓe aray. Allah subhanahu wa ta'ala daali ɓe arday, ɓe aray ko ɓe seppooɓe. Hoɗuɓe takko ɗon ɓen fof no woodi seppooɓe ara. Allah daali ɓe aray e kala façon mbaɗɗateeri, kala façon mbaɗɗateeri. Ɓe aray e muɗum. Hannde no woodi ardooɓe ɗon seppugol, no woodi arooɓe e pucci, no woodi arooɓe e gelooɗi, no woodi arooɓe e baboy, no woodi arooɓe e otooje, no woodi arooɓe e batooje, no woodi arooɓe e avionje. Allah daali kala ko dogata, ko huɓɓinte dogine, yimɓe ɓe ngarday ɗum ɗon. Allah daali, "Ya'tuna min kulli fajjin amiq." Ɓe arday e kala pays, kala pays wonɗo e nder aduna lan, ko o woɗɗiti wo, ko o woɗɗiti yimɓe maɓɓe a yiyay ɗon. Allahu Akbar. Jooni non fewndo on aaya tippi, Hari yimɓe hoɗuɓe Makka ɓen tun ɓe yonaa guluuji 10. Yonaa guluuji 10. Tawi kadi pays ɓe anndaa pays goo si wonaa ɗon. Naam. Jooni Allah signali ɗum fii pays ji ɗuuɗuɗi e nder aduna Allah on e façon compagnie ji avion ji aérien ji arooji depuis on say. Allah subhanahu wa ta'ala signali fii ɗum ɗon fof muuɗum. Wonnema ɗum fof aray million ji yimɓe Allah daali aray ɗon. Allah. Jooni noon yilti Allah subhanahu wa ta'ala wi honɗum? Jooni noon fittanee lan ɗo woncitanon lan haa laaɓa poos hoɓɓe ɓen no arde. Ko homɓe wi'aa yo fittu woncita? Ko Annabi Ibrahima e Annabi Ismaila wi'aa yo fittu woncite hiɗen yaade. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Wa ahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahhira baytiya lit ta'ifina wal akifina war rukka'i sujud." Allah. Allah daali, "Men yamiri Ibrahima e Ismaila yo hentinanan ɗon." Fittanan ɗon hentina haa laaɓa poos hiɓe arde. Aray ɗon wanngotooɓe. Aray ɗon juulooɓe. Aray ɗon jantotooɓe innde Allah subhanahu wa ta'ala. Suudu ndun leere nde arɗaa e mayru woo, ɓen ɓe Allah wi'unoo jokkay ɗon ɗum hino jokka. À tout moment, 24 heures sur 24, suudu ndun no wanngeede. Allah. No woodi ko yimɓe buy anndaa. Naam. Ko suuɗii ko woni wanngaade ɗon kon no ɗuuɗi ɓuri ɓe reenɗen ɓen. Allah. Malayka e jinna no ɓuri en ɗuuɗude ɗon. Na gooto. Malayka e jinna ko wanngotoo ɗon kon no ɓuri en ɗuuɗude ko won tun Allah subhanahu wa ta'ala wirnu watay hulu. Naam. Parce que sa ontii ɗon gite ma a yii malayka, haray a huli. Maa ɗum a yii jinna. Ɓen ɗon fof hino wanngaade bi maana suudu ndun. Allah. Jooni non, ko jembingol ɗin jikkuuji moƴƴi labaaɗi. Naam. Ɗi Allah subhanahu wa ta'ala fukkirta bakkaatuuji bi maana tagoore nden. Naam. E mawningol kañum kadi kulol Allah ngol e nder ɓerɗe jiyaaɓe ɓen. Naam. Ko ɗum ɗon woni fii ko wi'etee hajju kon. Naam. Wasi Allah daali, "Dhalik wa man yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub." Allah. Allah daali, kala mawninɗo maandeeji Allah ɗin, naam, ɗum ɗon dey ko jeyaa ɗum e kulol Allah, bi maana ɓerɗe ɗen. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala e jogagol lutfa makko e sharia on, ɓay hajju on no anndaa ado Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam neleede, hari kuffaaru en, heeferaaɓe, mushrikiina en, fewndo tawno sanamuuji 360 no ndun suudu, hari ɓe hajjay, ɓe wanngoto ndu. Pellet. Hari ɓe hajjay, ɓe wanngoto ndu. Safa e Marwa, ɓe pottinno programme Annabi Ibrahima on, ɓay sanamu on jaali, naam, ɓe waɗi sanamuuji ɗiɗi ɗon. Sanamuuru goo ka Safa ko wondu wonnoo ɗon. Ka Marwa ko sanamuuru goo kadi wonnoo ɗon. Hari ka jaahiliya ko ɗin sanamuuji ɓe wanngotoo ɗon kadi. Allah. Jooni non Nelaaɗo nela tun. E julɓe naatuɓe Lislaam ɓen, ɓe inni e woy, hannde kadi e watta Safa e Marwa, ɓay ko programme sanamu. Haa gasi, o toŋana en ɗum. Jooni en mbaɗi hari e woowi ɗum. Onsay Allah acci ɗon Safa e Marwa on, anndi ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala daalani, "Inna safa wal marwata min sha'airillah. Wa man hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima." Masha Allah. Allah daali hannde kadi Safa e Marwa jeyaama e maandeeji Allah ɗin jooni. Kala bi maana e honno wiyetee koɗiiɗo suudu ndun, naam, maa ɗum ari wurnitugol ndu, bakkaatu fawaaki mo. Jaka, fii honɗum fala junaha alay, bakkaatu fawaaki mo, ko ɓay hari programme bakkaatu no ɗon, hari sanamu no ɗon. Pellet. Allah wi jooni hannde kala na sanamu, ɗo waawi wanngaade na bakkaatu hannde kadi. Jooni non ko sifa ɗin moƴƴereeji fof woni nder ton, yi'ugol batteeji ɓen annabaaɓe, yi'a batteeji taa ko bii ɗum feƴƴi waɗi duuɓi guluuji bus. Naam. Bii Annabi Ibrahima, Annabi Ismaila waɗi on hajju muuɗum ɗon, naam, waɗi duuɓi guluuji, naam, taa batteeji maɓɓe ɗin no ɗon. Naam. Anndi ɓay Annabi Ibrahima ari wanngike haa gasi, naam, o wanno darɗe ɗiɗi. Ɗen, naam, darɗe ɗiɗi ka maqaamu Ibrahima ka o darinoo ɗon, sa wanngike a waɗay ɗen darɗe ɗiɗi ɗon. Emo. On faami? Ko ɗin batteeji, ɗin golleeji, bi maana wona jokkiteede, bi maana e golle hajju on. Tawa kala tawaafu mo on tigi waɗi e mouvement golleeji ɗi woni waɗde ɗin, naam, yaafa loota bakkaatu on e makko, ɓanta darajaaji makko ɗin, okkora mo moƴƴereeji heewuɗi, parce que darnde wootere ka haram ɗon ɗen, ɗo yo goɗɗo goo juulu julde goo heɓa wa ɗum ɗon ko darɗe guluuji 100 woni ko goɗɗo juulata, bi maana so heɓa, bi maana julde ɗon ka haram ɗon ɗen. Ka haram Madina, ka Masjidu Nabawi Asharif, naam, ko ɗum waɗi ko anndirton e programme ji Allah ɗin hino mawni. Naam. Ɗa ko Annabi Ibrahima ɗon. Kono ka Annabi Ibrahima ko darɗe guluuji 100 woni, bi maana julde wootere. Allah. Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam no ɓuri Annabi Ibrahima few. Kono noon ka juulirde makko kanko, bi maana ko darɗe 1000. Naam. On faami murad no? Donc, ko sifa ɗii ɗoo piiji non haray Allah subhanahu wa ta'ala lootay bakkatuuji ɗin, mawnina darajaaji ɗin haa gasa, heccinɗinna e ɓerɗe ɗen, kulol Allah ngol waawa tabitude, bi maana e neɗɗanke yawɗo waɗi ɗin golleeji. Eɗon anndi Masjidu Quba, mo Nelaaɗo sasa maaki, mo salligike ari juuli ɗon darɗe ɗiɗi, mo jogii baraaji waɗɗo umra. Allah. Darɗe ɗiɗi. Darɗe ɗiɗi pet ɗon. Mo jogii baraaji, bi maana waɗɗo umra. Kono non ɗon anndi, Allah subhanahu wa ta'ala holliino e wondema programme hajju on fof ko programme baraaji. Allah daali, "Wa iz ja'alna al-bayta mathabatan linnasi wa amna." Mi waɗi suudu ndun nokku heɓirɗo baraaji e sécurité, kañum e ɓuttu. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala waɗi bi maana e telen masifa ɗum. Jooni non haray e weltanike kamɓe Alhaji Bakar Njaare. Ko fii honɗum weltoren ɗen ɓe? Wonaa ɓee ɗoo tun Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴi e mum e siɓɓe men ɓen. O arsikugol barke jawdi. Kono non, alhamdulillah, shukru lillah, menen mbii men anndi, mi annduno ɓe hari mi nanka collège, hari ka lycée mi hewtaali. Wallahi. Hari ko kaki mi ɓorni. Kono mi anndirinno e Alhaji Bakar. Kono depuis on say ko taalibaaku mum ɓe suɓi. Ko ɗum nde ɓe suɓi. Ɗum ɗon ko taalibaaku mum, ko Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴori ɓe jawdi ndin. Kono ko taalibaaku ngun woni, bi maana ko ɓe suɓi, ko ɓe suɓi tigi tigi on. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, e ɗe weltanii ɓe muraadu moƴƴuru. Ko waɗi non, wano a kun paykun ɗoo yo hajjoy. Yimɓe buy ɓe tata Allah subhanahu wa ta'ala hino yanñani ɗum. Haray umra maɓɓe on ko telen Las Vegas. Fota. Awa. Hari ko faala on lanndagol ɗo moƴƴa. Ko telen Las Vegas, telen Dubai, ko telen ton umra on. On gelike. Kono kamɓe, taw kamɓe e geɗalɓe maɓɓe ɓen, parce que umra on feƴƴuɗo ɗo ko menen wonnoo, hara ɓe wondi e geɗalɓe maɓɓe goo kadi. Wowtingol paykoy geɗalɓe mum ɓen paykoy yawgol umra, yi'a suudu Kaaba ndun. Yi'a on mouvement ɗen dewe ɗen fof. Wano ɓe gerdi ɗo ni. Wano ɓe gerdi ɗo ni, tigi tigi on ɗe weltanii ɓe. Ko honɗum non waɗi non si fondo maɓɓe on nangi diina kan hiɓe yanganaade ka? Ko ɓay ko Allah nan ɗon arsiki ɓe e jawdi kon. Haqqe Allah on e nder mum hiɓe jonnude. Awa. Zakka on, hiɓe ittude zakka. Wallahi ɗe jawle, si haqqe Allah on ittaaka e muɗum, Allah naɓirta jawdi ndin ka baraaji heɓorta. Hewtaaki. Pellet, ɗum ko non. Ka baraaji heɓorta, ndi arta tun. Parce que haray Allah subhanahu wa ta'ala huɗi jawdi ndin, o jiiɓindiri ndi. Ko waɗata haa ɓernde jon jawdi waalo, o miijoo fii immagol jemma juula, o miijanoo ɓiɓɓe makko yahugol umra, yahugol hajju, ko so ittii haqqe geɓal Allah ngal e jawdi ndin, jawdi ndin laaɓi. Hiɗon anndi ko ɗum aaya on wi'i, "Khuz min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum." Allah daali, ƴettu e jawdi maɓɓe ndin geɓal. Geɓal an ngal ƴettanan nder ton. Laɓɓiniraa ɓe ɗum ko ƴettuɗaa kon. Ɓerɗe maɓɓe ɗen laaɓa. Wonkii maɓɓe kin laaɓa. Ɓernde maɓɓe nden deeƴa, wonkii kin deeƴa. Tawa ɓe waaway waɗde dewal ngal no haaniri non, du'anoɗaa ɓe, ko torantoɗaa ɓe, ko wontanay ɓe kadi deeƴere aduna e laakara. So yii no woodi ɗo woɓɓe wembiiɓe, taa ɓe tugondiri milliardji ka yiɗaa ɓe, ɓe chantier wi étage ji hiɓe lakka. Hiɓe maapude e hoore maɓɓe. Haa jooni ko ɓe heɓi kon fof hiɓe maapude e hoore maɓɓe. Ɓe jokkay ɗon haa wi'e hayya ala salat, juule e arte, taa haa jooni ɓe dogude e chantier ji. Umra ɓe taƴitirta ton. No woodi, wallahi, yoga e woɓɓe goo ɓe Allah yanñani. Wi'uɓe ɓe tori Allah ta Allah naɓitu ɓe Makka. Tanki ɓe tan lawkorɓe kadi ɓiɗɗo hunjiiɗo Qur'an. No woodi ɓe Allah yanñani goy. On faami? Si tawi haqqe jawdi ndin geɓal Allah ngal e nder muɗum, ɓay ko Allah daali wondema, "Walladina hum fi amwalihim haqqun ma'lumun." Ɓen ɓe woni e jawle maɓɓe ɗen geɓal annangal. C'est-à-dire a mooɓay mbuuɗi haa ta mbuuɗi Allah naatino nder ton. An e Allah on kafino société. Mbuuɗi Allah heewino ton tew. Faami? Zakkaaji ɗin non. Ko mbuuɗi Allah ɗin woni zakkaaji ɗin. Jooni hiɗi nder ton. Allah daali hiɗi nder ton goy, "Walladina hum fi amwalihim haqqun ma'lum lissa'il." Hino bi maana ko jeyi ɗum, ko arɗo ŋaañi nowru wi ko hiwragol on tun. Anndi ko ɓe woni torotooɓe zakka ɓen. Wal mahrum e huccuɓe to jooɗi fanki. Anndi ko Qur'aana wol ɗum wol ɗum. Jooni non si tawi ɗum ɗon ɓen ɗon hetti jawdi ndin, ndi laaɓay. Tawa hannde kadi on tigi jillindiray e projet ji aduna ɗin e projet ji laakara ɗin, si jawdi laaɓi ko Allah orientata ndi. Wallahi. So yii ɓeɗo no itta milliard ji, waɗa sifa ngal duɗal ngal ɓe waɗi to ko annduɗen ɗo. Ƴetti wonɓe hunjinde Qur'an. Naam. Fayɓe hunjo Qur'ana, waala toon, ñaama toon, yara toon, hara yoɓata hay mbu sappooru. Ko ɓay Allah hetti haqqe on e jawdi ndin ndi laaɓi. Ko ɗum watta si orientation o yaarira e telen maɗen bannge. No haaniri. Ko ɗum waɗi hiɗen weltanii ɓe. Ko ɓe hiɓe ɗaɓɓude, kono ko taalibaaɓe, hiɓe yiɗi taalibaaku mum. Fota. Ɓe taw noon, parce que min e baabe maɓɓe, kamɓe min hiiridii ɗo. Tawi point de vue baabe maɓɓe wonaa ɓe woni jula, ko taalibaaɓe ɓe faamnata ɗum. Allahu akbar. On faami? Ko ɗo goye min hiiridi. Mi waddiri ɗum. Donc, ɓe taw taalibaaku ngun ko ɓe ɗum kadi. Few. On faami? Few. Parce que no fanɗi e kamɓe groupe maɓɓe on wi'e o saffa e ƴetta simooje goo no nder toon, a Suuratu Rahman e Suuratu Ibrahima e sifa ɗum, miɗo seediti ɓe, ɓe waawi jolnirde. Allah. On faami? Donc, hiɗen tori musiɓɓe men sifaaɓe maɓɓe ɓe. Naam. Yo ɓe njembinan en ɓe'e. Naam. Ka yiɗugol Allah, yiɗa Nelaaɗo on, kurkanoo diina kan. Naam. Yannganoo diina kan. Fota. Ne'ira geɗalɓe mum ɓen sifa ndii needi ɗoo. Jooni ko ɗoo woni njano. Si Allahu Lanɗo waɗii à son âge duuɓi makko ɗin ɗoo, o woni o hajjoyi, o yahay umra, o janngay Qur'aan, o juulay waqtuuji ɗin jowi. Wonaa ɗum ɗoo yelaa? Ko ɗum yelaa. Awa haray ko ɗum en waawataa gaynude haala kan. Naam. En weltanaaki ɓe ɗen baŋŋe, encouragé en ɗimmooɓe maɓɓe ɓen. Naam. Kamɓe kadi yo ɓe njembin ɓee ɗoo e telema sifa ɗee ɗoo golle. Haray inchallah rahman en darni yewtere men nden wa ɗoo. Naam. Haray en torike ɓe kamɓe Alhaji Ismail. Naam. Ɓe balɗe 40 ɗoo. Naam. No wi'a wondema kala ko ɓe tori Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala jaɓay. Yo ɓe torano en Allah fii ndii leydi men. Ko ɗoo woni ka mairie. Ɓe torano en yo Allah okku ndii leydi men ɓuttu. Naam. E nanondiral leƴƴi ɗin o danda leydi ndin gere. Naam. Ɓe yii ko feƴƴi Sénégal ko. Hari fii Sénégal no aanini, no maapini. Kono o yii alfaajo on ton, o wii kanko wo haray fii alhaali laabi tati on, wondema haray o yondinike. On faami, leydi ndin ɓuttii, programme ji ɗin nannginike. Donc haray ɗen yo ɓe waɗan en leydi men ndin du'a, ko leydi men ndin ni en alaa ɓuri Lagine, en alaa ɓuri ɗoo, ko ɗoo woni ka mairie. Yo ɓe torano en yo Allah subhanahu wa ta'ala yurmin leydi ndin, o waɗa yurmeende nden e fondooji ardiiɓe ɓen, o waɗa kadi ardaaɓe neetiiɓe, ɗoftotooɓe, fewjooɓe ko nafata aduna e laakara. Ɓe torano en enen kadi ñiiɓugol e peewal ngal tabita e maggal, enen e zurriyaaji men ɗin, kañum e cellal ngal e yaajeende. Haray ko ɓer waɗi ɗo konnguɗi wonnoo ko ƴettuɗen. Allahumma rabbi salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sallallahu alaihi wasallam. Jooni haray, Ustaz Tayyib. Naam. Ka maako ɗum min kulli fajjin amiqin ɗa. Naam. Anndi buy amen sikkay ɗo ko ila Lagine ɗo heɓi haj Makka ɓuri woɗɗude. Jooni noon no waawi yewtude o hay ko leyɗe tati ɓurɗe woɗɗude ɗon. Menen ɓe towa alluwal ɓen, men faama ka tata no woɗɗi. Arayɓe ɓen Makka. Hay ko tati. Min kulli fajjin amiq. Voilà, naam. Bi maana e nokku kala ka ɓuri woɗɗitaade e laawi. Ɗum no tindini hannde alaa pays ka drapeau ƴawnete tippinte, ka tawata hajjunkeejo mum arata. Wonaa Italie, wonaa Rome, hay Vatican. On faami? Australie en, Melbourne, e kala ka woɗɗiti e nder aduna Allah on, a yi'ay on tigi ɗon. Ko mi sakkiti yaade umra ko, sonnaaɓe hiwri lan. Mi lanndi ɓe kon to ɓe iwri, ɓe inni ko Ukraine. Tawi ko kaawu Riisiiɓe. On faami? Kaawu Riisi ari umra. Ukraine kadi, ka woni fellude ton. On faami? Anndi ɗum ko mu'jiza aaya on ko Allah wi ko wondema desa taw min kulli damir. C'est-à-dire ko kala mbaɗɗeteeri ɓe arday. On anndi kalimatu damir on ɗon ko nakira. So appuyiraama kadi min kulli, haray hannde kadi yaajay haa feƴƴiti. Ko kala façon mbaɗɗateeri, aaya on no wi wondema yimɓe ɓe ngarday e mum ɗon ɗen. Ɓe iway e kala ka ɓuri woɗɗitaade e nder aduna Allah on ɓe yewtay ɗon. Ɗum ko mu'jiza non. Ɗum ɗon marɗen ko yewten e on aaya. Jooni, woodi alaa ko e wi'en sina nashkur الشيخ الفاضل على ما قام به، نشكره غاية الشكر. فرحنا بكلماتك الطيبة النيرة حتى كدنا أن نطير، منعنا عدم الجناح لكثرة الفرح. Tigi tigi en weltori ɗi konnguɗi ɗo. Ko ɗum Allah wi, "Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun." Si woni haa wano Oustaz Taïb en hewti e galle bele bon goɗɗo, ko arsike molnaaɗo kadi. Ko ɗum waɗi naafiiɓe tooli ɗo. on tini ko waliyu Allah. Ustaz Tayibu, Allah okkorɓe ko wiyetee ilmul hiba. On anndi gannde ɗe mbiimi al ilmu ilmaani, ko ilmul muktasaba wa ilmul hiba. No toon ko wiyetee ganndal faggitanteengal, sifa wano menen men naɓirta bihi e lahu mo, ko haa ka men cotti wowni e ɗumannaade. Kamɓe noon ɓe memmin seeɗa, Allah daɓɓiti addi ka sala maɓɓe, naa fii ɓe toolii ɗo. Sortindirgol ɗe e aayeeje ɗo, ko wallahi hay hufaza ɓannay ɗo ɗumanna. Mais haaju aaya on yana ƴetta, a waawa si a yaltina woni ka jiifa ma ɗo, ɗum ɗon kadi ko arsike jam. Hara eɗen weltanii ɓe alajiiɓe ka seyni ɗen ɗo, eɗen weltanii alajiiɓe seyniiɓe ɗo. Ko ɗum ɗo woni sincugol. Ɓee ɗo Alaji Bakar ko mi faami ɗo, hakkunde maɓɓe e geɗal maɓɓe on, no hakkunde maɓɓe e Annabi Ismail. Ayo ɗo kadi ko Ismail, anndi ko saja. Fof no yiititi. Ndaaro e waali no hoyɗi no hirsa ɓiɗɗo mum on, o jaɓi. Ɓee ɗo yo ɓiɗɗo mum on yahu Makka, o jaɓi. Si naa ɗum o ɗo si wiyanoma yo Makka na baaba tigi ɗo, mi wayay. Ko Las Vegas. Acce mi yiiloo seeɗa. Kono ndaare o jaɓi. On anndi yiitidi. Haray ko raɓɓiɗi kon, khayrul kalam ma qalla wa dalla. Haray yo ɓe du'ano en ɗo, ko barki ɗe du'a, inchallah. Haray yonay fof. Sonnaaɓe seeniiɓe ɓen kadi ɓe weltana. Kala ka ɓaŋori. Ɗo kadi no seeni, kawte moƴƴe. Ko yiɗɓe men kadi, naɓidaaɓe men, yanngodaaɓe men. Kadi mi taƴƴini ko Oustaz Haadi e wonɗa. Sinaa mi faami. Baharu on hewtino ɗo, mi anndaali. Azhar. Baharul Lujji. Al Azhar Sharif. Non, ko Baharul Lujjiyun. Cheikh Taïb. Tigi tigi on. Cheikh Hadi. Ahlan. Nashkuru. Wallah, nashkuru. Haqiqatan, Ceerno, men weltanike on. Ɓeɗo kadi men tindayno, alhamdulillah. Allah waɗi men tindayno. Joni si tawi ara Cheikh Hadi no mari kalima, fay ko Azhariɓe. Ko Baharul Lujjiyun ɗo nani. Naam, naam. No ɗo fayda o tawi ɗo yewtude. Naam. On tigi ko jento. Alhamdulillah. Fayda ɓayna yo gon ko Oustaz Mahdi ɗo, khayrul kalam ma qalla wa dalla. Sah. Ko fandi ko raɓɓiɗi. Jonni maana. Naam. Ɗum ɗo woni haala. Alhamdulillah. Tigi on o yewti ko woni kon essentiel. Masha Allah. Yewtama. Alhamdulillah. Haray wawɗen ko duwanagol suka on. Naam. Kanko maako non ɗo. Naam. Wona mo ɓe heɓata jawdi fewndo ɗo. Naam. Ko miijo yahugol hajju. Umra on no yaheede. Awa. Fayda ɗum ɗo woni jooni konti ko ɓenta kon tourisme. Awa. Wona dewal ngal fayda buy alaa toon 100% fii dewal ngal. Naam. Ko kaari yahii mi yahay. Awa. Amma hajju on no mbay ɓe hooli hajju on kam mo yahii hannde kadi o fijata. Naam. Ɗum ko seeɗaaɓe woni yahude. Naam. Donc si on ti wakkilike o yahii. Naam. Haray tigi on ko toragol Allah. Naam. Yo Allah on no ɓe du'orta gano yo Allah tabintin mo e hajju mum. Masha Allah. Fayda on ti tabitata e hajju mum, no e julde nden. Naam. Sa waɗi hajju ngun ngu timmi, a heɓi baraji ɗin. Sa waɗoyi bone kadi, a windante on bone ɗon kadi. Naam, inchallah. Ɗum ɗon ƴettantama hajju ngun. Naam. No wawi julde nden joni. Naam. Julde nden kadi sa juuli nde timmi, a heɓi baraji mayre. Naam. Sa waɗi bone ɓawo ɗon, a heɓi kadi junubu bone mo waɗɗa on. Naam. Donc haray e weltanike ɓe. Eyyi. Moƴƴa. Eyyi. Yo Allah wonan ɗon walluɓe. Naam. Anniye maɓɓe on wona anniye moƴƴo. Masha Allah. O yetto. Yo Allah waɗan ɓe hajju jaɓaɗo on. Naam. Hajju mo tawde hajju jaɓaɗo on ko tawde on ti artay haray mo wawi ñande yumma makko jibini mo. Yes. Donc haray junubaji ɗin on ti fuɗɗito to woni junubaji ɗin si o waɗi. Awa. Feƴƴunoɗi ɗin fof, naam, Allah o yaafi ko o yawti. Donc haray ko gila ɗo ha yeeso. Masha Allah. Yo Allah danduɓe ɓe naatude kadi ka ɓe heɓata junubaji. Awa. Haray ko ɗum ɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, Cheikh Taïb, on nani ko ɓeɗo holli kon. Tigi tigi on, al jaza'u min jinsil amal. Non. Kama tudinu tudanu, non, kama tukilu tukutanu. Non, tigi la. Haray tigi tigi on, en wattitay du'a o soto maɓɓe. Bismillah, ɓe du'a. Ɓe tawde ɓay nitti. Naam. Haray jazakallahu shaykhana. Naam. Naam, fadal. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Salam. Haray ko adi kon taw ko jarnugol ustaz en ɗo. O seena maɓɓe on, haa ɗen anndi tigi tigi on, e martaba ko Allah hokki ɓe kon e nder Lagine e peeji hikkiiɗen ɗon fof. Tawi ɓee ɗon tigi ɓe déplace to ɓe seeno haa ka salon ɗo. Ɓe waɗanan o hutuba e o rappel ko ɓe waɗi ɗo fof. Ɗum ɗon haray minen ɗum ɗon tun no yoni min. Wallahi. Par ce que naa ɗo tun woni e nder Conakry. Fota. Conakry no ɗuuɗi hajjuyankuɓe buy no arde. Fota. Mais si ɓe choisisi arugol ɗo tawta e men ɗo. E mot. Ɓe waɗana men o discours ɗo, ɓe anndintina men piiji ɗin. Wallahi. Haray tigi tigi on, himen welti moƴƴe men jarni ɓe. Naa non ɗo kadi fuɗɗi. Naam. Tigi jon hiɓe yiɗiri d'abord mawɓe baaben amen. Ɓe yiɗi ɓe gila neeɓi no ɓe sifori non. Hiɓe yiɗiri ɓe kadi fii Allah. Won hiɓe ɗo, ɓe alaa ɗo. Tigi jon ko ɓe yiɗi men wo kadi haray ɓe yette men, menen kam men yetta ɓen njuuraama. Alhamdulillah. Haray relation on no continue. Machallah. Haray ɓeynguure nden fof no weltori ɓe. Ɓeynguure nden fof no weltori ɓe. Haray kam ɓe mari attitude gooto ko tawata min personnellement no wela lan e maɓɓe. Anndi ustaaji ɓe buy no woodi. Kono kamɓe si ɓe ari waɗugol discours maɓɓe on, ɓe waɗante mo hara ɓe jaalorgorde ma. Ɓe addana ma kadi exemple actualité fewndiiɗo ko tawata ça te permet de comprendre plus facilement le discours qu'il fait. Donc ɗum ɗon no tawata no tawa e piiji waɗuɗi ɗin, jeunesse on no yiɗi Oustaz Taïb. Wallahi. Ɗum ɗon ɓe tawa e Oustaz ɓura ɓen hiɗeede ka leydi ɗo. Ɓe tawata jeune ɓen no jokki waajuuji maɓɓe ɗin. Fota. Alay si tawi ɓee ɗo oti Allah newni oti yuti haju ɓee ɗo ɓe seenike ɗo hiwragol oti duwano o tigi. Anndintina o tigi ko duwa ko waɗeede. Haray min ɗum ɗon tun no yoni lan. Tawa non ɓe makko baaɓe seeniɓe ɗo fof. Haray o duwa on ko raɓɓintindeeɗo, parce que Seeku ɓen ɗo duwagol yeeso maɓɓe on santo seeɗa. Haray en tori Allah, Allahu subhanahu wa taala on ɗo taw kadi ko fof. Allah yaafo en zunubaaji men ɗin. Amin. Naaden aljanna. Janna aljanna ɓurɗon towde al firdawsi ɗa. Amin. Allah mi torike ma yo yaafo ma men feƴƴinɓe ɓen fof. Amin. Allah yaafo ma men feƴƴinɓe ɓen fof. Amin. Ya rabbi samawati wal ard. Allah mi torike mo. Ndi leydi men ɗo yo Allah ɓottinan en ndi. Yo Allah ɓottinan en ndi. Yo Allah ɓottinan en ndi. Yo Allah waɗi okku en lamɓe feewɓe. Yo Allah okku en lamɓe feewɓe. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد. Joni ka directeur o, so tawi ala alif bakatu mari ko. خلاص. ما شاء الله. إيه، هذا شرف. Seex, ɗo ko seexuɓe men. Alaa tun.